ɓe leyɗeele mumen. Ƴeew tan o tali, ƴeew o pont. O pont jooni maana nani so waɗanooma hakkunde Madina ɗo e Kaskas, tali baaɗo ni so waɗanooma toon. Wonaa hakkunde Maaƴinaaɓe ma njalte e coono. Ha? Ƴeew tan. Raa ɓe ɓuraani en jogaade de. Mara e ɓuri en tan ko felliɗde, himɓiɗde, yiɗde leydi men. Kono kay leydi Senegal ko woni ɗo en ko, so ɓe njiɗi hol ɗiɗo taluuji ngonan ɗo en. Ƴeew tan. Ɗum waɗi hay gooto waawi yeɓdude e ma télé. A yeɓat film tan aɗa haala. Ah, tawi ko film yewratami kay. Min taw goore e galle kay, alaa so mi haalde te. Ii. Yehi batu maire. Batu? Ha? Batu sukaaɓe Jaarngel naaɓe. Min woni mawɗo. Joɗɗo seeɗa. Alaa. Jonde kay alanaa ham. Ha. Kami tarduɗo. Aan kam Buubel. Ayi, aan noon Buubel, yontii haalde ma koy. Aan kam holko ɗum woni? Aɗa waawi wiide kala tan nde ñaantiɗaa haa njooɗɗaa koye boowal paaɗaa. A sikki ɗum woni dewgal? Te jaali ma ɗi ne keewi. A ñallinaani, a wallinaani. Aɗa setti koyngal ma tan, alaa e sago kay, sa yaade nde poɗɗa yaade. Ma yaha haa mawna, mbiya aɗa waɗa ka ko ponnoɗa waɗde cukaagu, mbaɗa ɗum mawngu. Ha? Aan toppitomi seeɗa. Ay. Deede, so neɗɗo hersiima, anndu ɗum. Aan aɗa jogii ko kaalɗa. Yaa res debbo, a suddaani, a suuraani, a ñamminaani, a yarnaani, a rokkaani debbo ma jam. Kala ɗon dewgal natti wonde dewgal. Sa yiɗi debbo, joom suudu ma ñaamtono ma, jooɗo yewtu ma, a waɗa ko poɗɗa waɗde. Aha. Aɗa ko njiɗmi haalande ma? Rokku hoore ma jam. Sa rokkaani hoore ma jam, mi haalnu ma ɗo hoore ma jooni jooni, a nani? Aan kam, ka naataaɗo walla? Mbaɗa haalde ma mbiya aan so mi toppiraani mbaɗa wayno mbaɗa ni. Aan kam holko woni? Ka haala ko woni jooɗo ɗo jewta toppirɗa men jadi ɗiɗo haaluuji fof. Wonaa ko ɗum bonni on. On daƴƴat yimɓe mbi ko on daƴƴuɓe, ko on suuriiɓe, ndekete yo oɗon nguufe ka gaɓɓule mon ɗe so on njalten wuro fusat. Aan a suusir mi toppiraaki ma. A suusir mi fawaani mo place ma. Hannde noon kam ma mi anndaa fof ko kewnuɗaa kam. Jooni aɗan yaha, so wiima goo mbiyaa kam 10. Jooni mi namdata aan, ka baynuɗo walla ngonɗaa ko tintinde? Mi waynaaki ma, mi tintinaani ma. Heure mo mbelaa min njahanmi, heure mo mbelaa min ngartanmi. Aan ko woni? Aan yo ngon joom suudu ma, mi wona ɗo e galle he, mbaɗa ham babba. Sa anndaa hoore ma, mi anndin ma hoore ma. Sabu ma, miin, mi wonta joom suudu ma, mi wona ɗo e nder galle he, a tottaani kam foddam. A nani? Bone jamma, bone ñalawma, bone subaka, bone kikiiɗe. Kala ko dañmi, dañmi ɗum koye banndam he. Mboɗo jooɗi, mboɗo muñan ma, aan a anndaa ɗum. Yaade, kam mi jahoowo haa ñalla waala weeta. Ɗum woni ko wiyata e rewɓe hannde ko. A yiyat neɗɗo mbiyata oɗo ko joom suturu, ha? Ene muñan ma ndekete on ko wuufi e gaɓɓule mum. Oɗo nden ni way bonde. Mo wino kam momi jooɗa haa oɗo ene haalna mi ɗiɗo haaluji min mi jaɓata ɗum. Kono min mbaɗan no mbaɗanmi. Min Ramtullah oɗo, o min waɗata ni. Mbaɗan ko mbaɗanmi. Allah seedi min mbaɗan ko mbaɗanmi. Min o wiyata omo yaltinam ɗo wuro jooni naange hoto kella o. Moƴƴi. Arde joɗade amin mbawi jogade. Ƴe debbo e gorko muɗum, ƴe gorko e debbo mum. Mbimi so a wiya tangalel, gorko fotani welsindade debbo mum, fotani aybinde debbo mum, fotani huɓɓide wonki debbo mum, fotani woynude kay debbo mum, fotani funtude kay debbo mum, foti ko toppitade debbo mum, waɗa cakkange dande he. Yimɓe ngona yeɓde ɗum, wona e farnarade ɗum, foti ko toppitade ɗum. Ngaari hanki ndi poids o moƴƴaani comme pertuɗo. Sa yi noon mi woppi yimɓe fof, maare maɗa yeeyam. A faami? Ko yiilaade ko dañmi. Yeeyam ko mbawmi dañde. Mi soppa tewo, mi artiran ma kaalis o. Amadou, mi jeeymaami fof kaake janane jeeyanmaami. Mi jeeyanmaami ɗo ko perte. Ɓe joomen nayi ɓe kaalata ko perte, an aɗa haalana haala perte. O ko perte, an holno jeeyirɗa hannde a jaaraama? Ko Alsan, kalɗen goonga. Rawane, sa yi rawane mi jogani mama ñamaade. A yeeyanimi goonga? Goonga walla wona? An meeɗi jogaade goonga. An a meeɗi jogaade goonga. An ko jibinɗa ko a meeɗi jogaade. Wonde wona ɗum neɗɗo so mboɗo. An a meeɗa sodde goonga. Woppi bandiraɓe am nan ɗo. Kono mi yahani e mumen. A faami? Yeeyam, yeeyam ko yaltat. Jooni woppu ɗum. Toddiri ndiya, ndiya. Ndiya noon fof. Ndiɗo. Eyi. So 120. Ala, ɗum ɗum kalani ko. Ngaari peesoori 140, 150, sa wi yo mbaɗ 120. A yiɗa yeeyde? Walla so tawi a yiɗa yeeyde, mi kalnaani. Haal ko sotta ngaari ndi. Haal ko sotta. Aleykum salam. Mbaɗa sel. Mbaɗa tan. Mawɗo wala. Jam tan. Ya, nde ɗum ɗa? Min de kam, mi rewɗo place ma ɗo. Kam ɗon cuulo wi kam a naati nder ga. Ngati min ko ro banque mbiyam a rewini. No woodi, no woodi. A jooɗa e place goto. Ala, te o so ustima, min natat ga, min ƴeewa kadi ngaari pour janngo. Ndi ne moƴƴi, ndi teemu no foti welde. Ndi teemu no foti welde. An sullol ngannduɗaa ko liɗɗi. Kono pullam, mbaɗa jege ma haaju tiiɗɗo. Min de? Eyi. Haaju tiiɗɗo, tiiɗɗo. Eyi, eyi, eyi. An ga yettaani. Yettu, yettu. Alsan. Woto yeey hay gooto, mbiɗo mara komi dañi koɗo kam. Eyi, ngaara min jaggi mi woppaani. Ya. Voilà, joom buuɗo, Salif en kono sortani. Salif en ma kono sortu ma kono sortani. Mbiɗa anndi mo. Ya. Saay, saay, minen ɗi. Pullam. Eyo. Ah, mi wano so koyngal leelano, woto hono ko leela. Ma ko jam kam? Ko jam ɓolo. Jam ɓolo. Eyi, aɗa mi wino ma min komi gorko debbo gooto. Kono mi sikki tan komi jiɗɗo yaltude nde ɗon fedde. A suusa ɗum kay. Ii. Ii. Min e ma ko kalduɗen place ɗo, ala fof no mi waɗani, mi sammi dow, mi siri les. Mbiɗa mukko ka gorko debbo gooto. Eyi. Eywa. Kono noon kay jooni jamaanu yehi haa wayliima. Mi yii goɗɗum walla no cikkirtunoomi debbam ni wonaa noon woori. Mbaɗa jogii droit resde ɗiɗaɓel haa tataɓel haa nayaɓel. Ha? Eyi, ka juulɗo kay. Ii. Te mi alaa fof to ciiññuymi ɗum koye haalata ɗemngal tan. Ɗum noon daraaki. Bisimilla. Sa mi arii ɗo noon kadi, hakkillam won to woni. Hakkillam to woni to noon, aan tan waawi wallude mi heen. Woni musidɗo ma oya Sadio. Sadio. Sadio on gila ndeen noon. Wiige nge. Gila ndeen mi ɗaanaaki. Gila ndeen mi dañaani jam. Sadio ko poson. Wallahi Allah. Kanko kay. Kala mo wirti. Sa rena Amadou Magnel en fof wona ko ɗum. O wirta ɗum en tan hanti ndonka anndude ko jeeyata. Min dal ɗo ngonmi ɗo dal, konko tan njiyanmi. Te sinno ko sagam kam, no ɓuri yaawde fof ɓura moƴƴude. A felliti? Mi felliri. Ah, mami haalane geɗel. Min cakani mi ala heen. Kadi min mi haalkintaako. Kala ko ɓiɗa naata, kadi min, so mi fenni tan ko neɗɗo fennimi. Kala nde penmi, ko neɗɗo fennimi. So tawi a felliti, ko goonga e ma. Salli ala Muhammadin, mi daro heen, mi wallu ma. Sa anndi noon ko naata yalta mbatta, no wajiɓe ɓe mbaɗata ni. Mi ala heen hannde, mi ala heen, sabu ko neɗɗam, kadi ko debbo moƴƴo. Kala to ɓiɗo nanna mo, so mi nanni mo tan o naatat. Kala ko mbimomi o no yiɗi humande mo, o jaɓat. Ɗum noon mi yiɗa nannude mo e bolle puuɗi. Hono no wawi en Hammadou Galo en ni, mi ala e ɗum. Ala giƴam. Min sa yi kam hannde no gardumi ni e no kaldirmami ɗaɗi min ko huunde tini umminimi. Kadi caŋatte mi ala heen. Min kam gila nganndi no faade jooni. Kala ɗo ngarmi e ma mbiyami wallam heen. Mi hersintama heen. Te on no jiirumomi e no kalduɗamo ni, mi dañatamo kadi mbaɗa hersinma heen. No ɓuri yaayude fof, ɓuranimi. Ayi, wiide haa ɓooya no ƴeewnuno ni. So tawi en njehi ɗon jooni jooni, so wiyam hum jooni jooni, mi humat jooni jooni, o arta galle jooni jooni. Ala he. Ko mi parɗo. An ka pharmacien ta? Iye, iye. Ha? Ko mi parɗo mbimami. Bisimilla. Jooni jimi ko en njetto galle maɓɓe. Galle to? Ii. Wona aɗa anndi ɗo hoɗi kam? Ala, i wona ɗum kay haalde. Eyi, ɗum wadde ƴeewen ñalawma tan, janngo so tawi ene moƴƴi tan njettoɗen ɗo. Janngo. Min kadi mbiyamno ko mi parɗo. En mbawa yaade toon jooni wadde? Ala, oppa haa janngo, won to ponmi yaade ɗo jooni. Janngo. Janngo kikiiɗe, inchallah. Inchallah. Njettoɗen ɗon. Mbiɗa fanma janngo. Ayo. Basi ala. Te elle kadi a winomi konko galle makko kon tan hoɗi heen. Aha. Ko ɗo no woodi noon. Kono noon jimmi ko gallam o hurtoyto. Galle ma? Gallam. Eyi, ɗon no waɗi fayida. Kono bindene, kanko ko mawɗo kellifaaɗo. Mi wawa wiyande mo eyi, mi wawa wiyande mo ala. So ari a anndinimo ko kurtoytoɗo jaɓi, salli ala Muhammadin. Mi sikkani kam somo wona debbo appartement. Ala, wonata ɗum, sabu wonata ɗum. Ko neɗɗo kellifaaɗo. Te mi wattanma heen hay sinno ni o alano ɗo woni. Mi yaltinto buubel o naata. Ala, woto yaltin buubel. Aɗa buubel on ɓooyi. Ko ñaako kono woppu buubel. Ah, wadde basi ala. Eyi, moƴƴi. Mi yeppi ko janngo aran noon. Inchallah. Inchallah, jokku golle ma janngo, inchallah, men kawru. Moƴƴi, moƴƴi. A jarama. Jarama. Ya wuur. Yo Allah newnu, yataw ko Allah ardi ndewɗen heen. Amin, amin. In ñaw, mbinomo cahen mbiɗa muɗen, nangi. Sadio ko poson. Gila tan njimi Sadio ari hannde mo tuɗɗi no wayno baɗɗo active Bluetooth ni. Mi annduno ma haala Sadio. Eywa, Alsan. Eywa, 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 jokkiten coggu men. Yedde baay gorko mum. Mbimi so wawi a tangalel. Tangtanglelam ngel. Tangtangtilelam ngel. Tangtangtatilelam ngel. I tangtangtatilelam ngel. Ko min tan jeyi ngel. Mbimi ƴeewe alaa fof mo ndendu. Alaa mo ndenndinaami. Alaa mo ñamliranmi. Alaa mo tayliranmi. Ƴeewmi ɗo fof ko ko wujji. Kono so mi tini mbeeja, walla so mi tini maaya, walla so mi tini kersa. Ɗaani, ɗaani no, ɗaani pindini, min ngaddi beɗel kaŋŋe, so ɗon mbaawi jogaade. So ardi ko jooɗaade, amin mbaawi jogaade. So ngarata muccata, ko falata kono ɓiine. Si ko softa e dow leeso, amin mbaawi jogaade.